tigi bandiraɓe on beltanama e kuuɓal en calmini ceerno Cheikh Oumar Ganndo ɗo e Alhaji Moussa Dia a jarama no fewi a weltanama sanne machallah e tigi rigui keɗima e audio ma waɗi fayida sanne no fewi kala nde kalɗa ko fayida woni hen yo mbaɗen ɗo audio daɓɓo tan jewten seeɗa ko fate dente meɗen WhatsApp hayso wona chronique ni ko yewtere tan ni ko audio simple woni holi ɗum ɗon ko dente men WhatsApp en jiigila WhatsApp o fuɗɗi dente kewɗe mbaɗama créé expérience kewɗo heɓama hen eyyi nafooje kewɗe keɓama hen kadi fitinaji keɓama hen kadi gande keɓama hen kadi majjiriji kewɗi heɓama hen kadi gandanɗa hoorema bakkatuji kewɗi keɓama hen kadi baraji kewɗi keɓama hen e dendagal ko neɗɗo naftoro tan ko woni gurdam neɗɗiyanke ko fewnude e moƴƴunde e juumde e ko nandi hen kono dendagal ko neɗɗo no waya e gurdam muɗum foof woni ɗeɗo dente WhatsApp en jii ɗum hen yo no woodi ɗeɗo dente ko dente tan traditionnel woni dente meɗen tindi daari e cifti e yimɓe yewtoɓe hono guure meɗen mbano hanki e nder leyɗe meɗen Afrique e no piine foof mbano piine fof gonduno ko gotel piine ɗe fof nanduno yo e joni noon yano ha ɓooyi ɓeeɗo gabbe ɗum ɗo ɓeega gabbe ɗum to ɓeeɗo keddi e ɗum ɗa e ɓeeɗo jaari banggue ɓeeɗo majji natto e waɗɓe e ko nandi hen ko ni woni aduna e ɓeeɗo keddima e gaynako ɓeeɗo payi guure mawɗe janggi e jooɗima laamima no pewjane leyɗele ɓeeɗo payi mecce janggi won joomen mecce en ɓeeɗo jalti leyɗele ɗannima ɗiɗo liƴƴi majji natte waɗɓe ɓe e aduna ko noon yarata gila e dawa dawi ko noon eyyi e tigui rigui dente meɗen WhatsApp ne ko noon mbay e kanje ɗe natodiri ɗe majjodiri ɗe jiiɓima ɗeɗo uddi e ɗeɗo ƴellitima ɗeɗo tawma hono men ko waɗata ko mbawata yaade e ni woni ha saaha yetti to jottiɗen ɗo hande ko WhatsApp feeñi gila e hedde 2015 en mi sikki ɗum fuɗɗi feñde 2015 en kam dente ɗe puɗɗi waɗe 2016 en fangantine fuɗɗi ƴellitade tigui rigui ewo ni woni adan dente mbaɗanoma ɗeɗo ko dente tan entité goto woni wiyama tan ɗeɗo dente ko ahlul sunna wal jamaa en tan goni ɗo dente mumen sa ari tan ko hen gonata gona hen ko hen jeeɗa ko sernaɓe kaali foof sa heeɗima sa heeɗaki e so feewi so fewani e sa faami sa famani gara mbaɗa ujuma mbiya machallah allahu akbar ko ɗum woni gonga ko ni tigui kala mbo wayani ni ko keefeero ayi yimɓe belto e sernaɓeɓe e kamɓene belto hen hankkadi neɗɗo goɗɗo ne hay sinno ko noon kadi annena heeɗaki hay sa heeɗima famani hay so wonko feewi hen hay so ko fewani ko feewi ko foof annena wondaka hankkadi sa ari tan alay saago nandidina yimɓe ko kaali ko guila wiyede ana lundima yaari banggue e yimɓe nan gono ɗo e hunde taw nde fewani nde moƴƴani kono noon taw yimɓe fof jaari toon hay sinno ko ɗum jumre e neɗɗo goɗɗo ganduɗo gongo so ari ne heewi ko ɓuuri hen hewde ko heewi yaadude ke yimɓe wano wiyata ko sa lundima ɗum ɗo tan e a añete walla a nandinani yimɓe mbiyatma ka yiiɗa ɗum walla ko nandi hen walla sa wiyaɗa haala e kamɓe ɓeɗo sernaɓe yimɓe mabɓe ɓurɓe wonde mo saddidinen ɓe gara jana e dow maɗa gona wiidema o ko ni mbaɗa ka bonɗo ala gandal aɗa bonnedi naati ɗo yaltiɗo hen hay sa yiiɗi fewnude walla namdade ni ɓe katma namdade ayi ɗum ɗon koye dente ahlusunnal jama en nde eyo joni noon sa yetti dente kadi suufiyankoɓe wayno koreji meɗen tijjaniyankoɓe anno ko ɓen kalate tan ɓen ɓurɗen andude dente goɗɗe kewani ko wayno dente goɗɗe e ɓen ɗon sa yettima e muɗumen a woni men dental muɗumen tan ka monsieur d' accord yo ko ceerno haali foof ko ɗum tan woni ko woodi ko e ko ɗum ndigal ko ɗum loi ko ɗum hunde nde ganduɗa hama rewretede Allah e saɗa wawi tan nangga hen sa nanggani hen ni woni an a lundima kadi a yiiɗa moƴƴuɓe a yiiɗa mawɓe walla a yiiɗa Fouta a yiiɗa gendima walla a yiiɗa fulɓe walla a yiiɗa soninkoɓe walla a yiiɗa jolfuɓe walla a yiiɗa ɗum ɗo a yiiɗa dendagal gandanɗa tan moƴƴereji aduna e ɓe mbima ka ha sita yo donc ni woni alay saago tan annene jaaɓa ɗum almudo muɗum ko jaɓat tan so tawi goɗɗo mari mo jeeyaka hen so haali hen konngol kamɓe fof ɓe jalta ɓe gofa ɗum kadi ɓe mbiya wonde oɗo jeeyaka hen ɓe gamba ɗum ayi nde yano ha ɓooyi ɗeɗo dente e yano ha ɓooyi kadi dente siya en gari siya en gari mbaɗi dente kewani kono noon mooli caggal suufiyankoɓe e ni woni nde mooli caggal muɗumen nde ha dañi yimɓe ha heewi aɗa andi siya en ko spécialiste ko wiyete taqiya woni cuuɗgol
ko be yimbe burbe jojje bangi julbe si en be do buri jojje woni wonde jojjere kadi ko sa ala moyen ala sembe wat feere ƴeewa cuuɗa ko jiɗɗa wadde ko ha mba wadde ko jiɗɗa wadde ko ɗum ke jojjere mawde jeeya aɗa andi pular no heewi wiide fulɓe joƴani kañum so gañima tan kollirata jeese kono cafato kañum so añima ne hollirtama yeeso muɗum ha warma yo pul noon so añima tan joni joni a tinat yo donc firti ko si en ɓeeɗo koɓe entité e julɓe ɓurɓe ƴoƴje ɓe jeeya ɓe cuuɗi haɓe dañi yimɓe haɓe dañi gente kamɓene ɓe ngabbiri koto koreji meɗen suufiyankoɓe so toon ɓe ngabbiri yo haɓe puɗɗi heɓde yimɓe ɓe daasi hunde mumen ɓe nawi e saha fof ɓe daasa neɗɗo ɓe nawa haɓe puɗɗi dañde yimɓe ay ko ni dente ɗe mbayi nde yana ha ɓoye ɗum ɗo heewi ko ɗum ɗan wonno sembe dente ɗe dente famille ji mbaɗa créé dente traditionnel fof waɗa créé ha gantine nde yana ha ɓoye ɗum ɗo fof yimɓe ɓe ne keeɓa expérience e guila e dukkuji ɗi ha e haareji ɗi gandal ngal ne ɓeydo hewde yimɓe ne jiiya ko jiitano ganda ko gandotano ina kalane gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoorema ɗeɗo gueɗe jiida e hono ko ganduno ko e tawa ɗe gueɗe gueɗe goɗɗe kono yimɓe ɓe ga woɓɓe hewɓe andinnoɓe men ɓe to banggueji sernaɓe ɓe fof entité ji kalɗen ɗo ɗiɗo fof to banggue mumen wonko cuuɗata yimɓe to banggue wonko sa yiɗi jogade dental e woto wat feere ha yimɓe ma ganda won certaine gueɗe so ganduyi won gueɗe goɗɗe tan e hono ko ganduɗa ko e ɗum ɗon haasi kañumen jogo dental muɗum e goto mumen kadi jogo dental goɗɗo yalta jogo dental ha kañumen mbatta jangguinde ay ni woni sa haali tan mbaɗɗa stigmatisé jenneɗa e dugdeɗa yimɓe heewɓe dañi hen probléme mbiɗa jeeya e ɓen ɗon e won heewɓe seernaɓe ne kalanno gila suufiyankoɓe sunniyankoɓe somi namditima tan e mbiɗa heewi hay yennede ga tan ni namditade tan ɗum ɗo hono wonirta walla ɗum ɗo hono woniri walla holto ɗum itta walla holi kaala ɗum ɗo mbiyata ɗum ɗo no tawe nokku tel walla télé hoto ɗum tawate e yo joomum rewa haalandema ha majjuya to foti haalde to tawa ndeke to haali ɗum ɗo ko wakkiluwa ko orde ko taw ɗum ɗon windake e deftere Allah windake e hadis nela sallam ko Ganndo tan haali Ganndo holi kanko holto tawano holi saha mbo wodno oɗo Ganndo beele oɗo Ganndo hoko wannomo influencé holko hulno holko suusno holi lamɗo mbo hawruno beele ko porsonoɗo yo windu ɗum ɗo beele kanko mo joguino intérêt kankone intérêt ala sago winda ɗum ɗo beele ko biyanoɗo wonde so windani ɗum ɗo ko barateɗo e beele wonde wona ko oye winduno koko ɗum firto watti goɗɗum ay ɗum ɗon sa yi ha yettima sera ɗon hangatine ay ɗon ala hangatine ruttorde ɓe mbima wonde ka jedduɗo tawa noon an déjà yiiti hunde nde ɗo ɓe mbiyatma ko luwa walla ko jomiraɗo haali ko yamirore koko jangga ɗum ɗon tawa gandanɗa hoorema neɗɗo tan simple windi ɗum te neɗɗo on ɗon e saaha mbo hawruno wonko adduno ha windi ɗum ɗon yo donc ɗum ɗo foof waɗa caɗele sanne no feewi e dente he joni noon ɗum noon to banggueji fof to banggue suufiyankoɓe to banggue sunniyankoɓe jeehi ha gandanɗa hoorema paami wonde alay saago yimɓe mbitta alay saago yimɓe jangga yo kala biɗon wirtanani jangga fof kadi e daña hen caɗele añe hen nde yana ha ɓoye pelle goɗɗe radical mbaɗa créé woni pelle hay jihadiste en mbaɗa créé yimɓe gandanɗa hoorema ɓen ko pour le combat kañumen ko yimɓe ummo tan kocce arme muɗumen jaaha kaɓa e laamuji he kaɓa e gandanɗa hoorema dendagal yimɓe he ƴeewa yimɓe ko mbaɗata ko fof ko bakkatuji yimɓe fof gona e diine normal goni ɓe gadda kamɓe façon no ɓe jiiri ni woni façon hawarijiya woni ɓeeɗo yimɓe bonɓe warannoɓe guila e sahabaɓe ha yetti ñalawma hande ɓe goodi haɓoɓe leyɗele deƴƴe ɗe ngala probléme warnoɓe Seydina Ali mbari Seydina Oumar e Ousmane ko ɓeeɗo goni hawariji on gandanɗa hoorema ɓen ɗon woɓɓe kadi hande ne goodi ɓen kadi dente mumen no goodi e yimɓe rafidi en tawa ko wahabiyankoɓe walla rafidi en tawa tijaniyankoɓe rafidi en siyankoɓe rafidi en gandanɗa hoorema e hawarijiyankoɓe ɓe fof rafidi en bonɓe ɓe woni el diro woni nangguɓe gandanɗa hoorema diine o e ko hunde nde il faut wayno mbadima ni tan so wayno mbadima ni tan goɗɗo fof mo nandani ma on ɗon kañum ko barateɗo ɗum ɗon woodi banggueji fof entité ji woni to banggue e wiyoɓe sunniyankoɓe wiyoɓe tijaniyankoɓe wiyoɓe chi en wiyoɓe ko gandanɗa ko wiyoɓe he hunde hankkadi wonti ko intérêt joni noon sa ƴeewi noon ɗon ganda ndeke hunde e temedere nde fof hen capanɗe jeetati o wona diine e ko nogas o woni diine o woni seedo Allah ko goto e ceedo nelaɗo ko nelaɗo makko gonɗina defte makko gonɗina malaikaji makko gonɗina ñalawma jang gonɗina dendagal kala e kono jomiraɗo tellinno e sariyaji l'islam ɗi e ko ñaawi hen ko to ustu hen haydara to ɓeydi hen haydara wat ɗum ɗon no foti wonirde ni e ko ɗum woni wonde julɗo piɓaka julɗo mbaɗa golle julɗo hoto wujju hoto jin hoto fen hoto ruf ƴiƴam yiɗɓe hoore noon yiɗan hoorema hono ko jiɗa yiɗan bande noon jiɗanɗa hoore maɗa ko dendagal neɗɗiyankagal jokku en ɗam maɗo taƴ en ɗam sa yi taƴo en ɗam e salol en ɗam taƴe ayi ɗum woni wonde julɗo kono noon e goɗɗum nannayi hakkillaji yimɓe goɗɗum no woodi ngare kaɓe ɗen ngare mbaɗen ni ngare ndiran gay dentil meɗen ngare gañen ɓeeɗo eyyi ko ɗum tan woni ɗon eyyi donc ɗum ɗon foof kalten toujours ke pelle whatsapp he woni gandanɗa hoorema e ko ɗum ɗo woni jinɗen hen adan joni noon nde yano ha ɓooyi e ni woni yimɓe fof puɗɗima famde andi hunde so ɓooyi tan yimɓe kaaɓat e haare so ɓooyi tan fuyat
ni woni yimɓe fof puɗɗi waccade koye muɗumen e dente goɗɗe mbatti waɗede créé yimɓe fof mbatti rendude heen woni suufiyankoɓe sunniyankoɓe e chiiyankoɓe ahmadiyankoɓe dente ɗe fof ɗen mbaɗa créé yo e heen preuve goto vivant woni dental woni preuve kan ɓurɗo dental no woodi no wiyete no wittu diine ma goo ngal waɗa créé nde ɗon ɓurno toon hewde ko anna juuta en anna juuta woni keefeero ɓaleejo min mbiyat ɗum anna juuta yo hono mbiya anna sara ni to keefeero boɗeejo anna juuta keefeero ɓaleejo joni anna juuta en ɓen ɗon ngarino e ɗen ɗon dente kamɓe mbannoɗe presque créé kono noon yimɓe naati hen nde wan noon ɓe ngala argument solide ɓe mbatti fiyede hen pigle bonɗe e ɗeɗo dente ɓe mbatti ƴattade ɓe mbatti yennude yimɓe ɓe goppi ɗen ɗon dente mbatti créé wittu diine ma tati yimɓe ɗiɗi yimɓe payi toon goni toon ha ni woni saaha waɗi saaha juutɗo kadi kamɓe anna juutan ɓe gabbi toon kono ɓe ngala argument kadi ɓe piya toon kadi ɓe goppi kadi ɓe paate dente maɓɓe tan ɓurɗe wonde dente gandanɗa hoore maɗe ɓe mbawi haalde ko weeli ɓe tawa ala duttoɓe kala mbiɗon ruttoɓe kadi ɓe mbaɗa feere ɓe janami ɓe jaltina ɗum ni woni nde yano ha ɓooyi e wittu diine ma kadi tati waɗa créé wittu diine ma tati ne jeeya e dente ɓurɗe wadde fayida e dente hande baɗɗe réconcilié dendagal entité ji ɗeɗo yimɓe kalɗen ɓe ko woni gandanɗa wellitinɓe ɗumen woni kala dendagal neɗɗo ko woni ko jogui e diine makko e laawol makko omo wawi yewtude hen kadi omo wawi wittude ko wittu diine maɗa wawi wittude diine maɗa bitta diine maɗa ga keeɓa hen gandal keeɓa hen gandanɗa hoore ma kadi ganda hen gueɗe kewɗe e kadi mbawa muñande bande en mbawa muñande hoddiɓe ma mbawa muñande yimɓe ɓe a gandanɗa hoore ma rendani fimde ma rendani yiyande e banggue diine kono fimde onon fof kon julɓe déjà hay goto moon ustani ɓeydani ko jomiraɗo yamiri ko yo donc ni woni e ngal ɗo dental wittine ma waɗa créé e woni toon e ceernaji ɓurɗo waw jabade toon namde kadi waɗi toon darsuji woni ceerno Sall e ceerno Amadou Tidiani Sall e mine makko e ceerno Lassana Ndiaye gandanɗa hoorema e biteɗo Tantine Bintou ko ɓeeɗo ɓuuri jogade ngal ɗon dental tigui rigui e wawde wadde ngal régularisé e ƴewde dendagal hono ngal dogirta e ko nandi hen yo donc dental banggal fayida e ni woni ɗum ɗon foof no yaaha yimɓe ne mbaɗa dente ne mbaɗa réconcilié yimɓe ne bellitina yimɓeɓe tidianiyankoɓe suufiyankoɓe e sunniyankoɓe foof mbatti rendude dente mbatti yewtude hay siyankoɓe mbatti wadde doktodirde go fof no rutto goɗɗo haala wata ko bandiraɓe e woni yimɓe puɗɗima weldidde gandi hangatin haareji WhatsApp ɗi e mana muɗumen e gasi wonno tan ko kala kaɗa adda yo taw an ka ceerno ko gadduɗa fof ɗum woni ko woodi ko kono joni hande hay goto susa addu ko gandanɗa hoorema sirani kala ko gadduɗa ko sirani won ganduɗo ittuɗa ɗum e holi bindu ɗum holto fuɗɗi mbeten tawe defteral walla tawete koye hadis walla tawate ko walla ala tawate ɗum fof andama hangantin ɗum woni tension usti hangantin tension fuɗɗi ustade ni woni hangantin e ɗeɗo dente woni ngal ɗo wittu wittu diine e gande kese kañum ne waɗa créé ɗum ɗo fof koye calɗi hono wittu diine ma tati en ni wittu diine ma tati en ko ɗeɗo mbaɗi fuɗɗi wadde yimɓe réconcilié e dente en won goɗɗe no goodi ha heewi baaɗe noon kono ngalay taw mi anda ɗumen kono ni woni gandanɗa hoorema e diine e gande kese kañumne ko dental ngal gandanɗa hoorema ko dental baɗngal réconcilié e dendagal entité ji yimɓe tawi ka sunniyanke tawi ka suufiyanke tawi ko neɗɗo science tawi ka Ganndo leɗɗe tawi ka Ganndo médecine moderne médecine traditionnelle ko jiɗɗa fof jogoɗa e gandal maɗa gandanɗa hoorema neɗɗo fof no jogui ɗo droit neɗɗo fof no ina bisma neɗɗo fof no wawi ɗo wadde yewtere mum neɗɗo fof no wawi haalde woni haɗa ɗo tan ko yuwde neɗɗo o personnellement juwamo walla juwa lawol makko walla juwa gandanɗa hoorema gonka makko e leñol kadi hay gotol toñetake ɗo hay goto arata ɗo tan wiya wonde leñol kaari ni way walla ɓe ko ni mbay kala jennuɗo leñol jannol ɗum no haɗa ɗo joni ko ittete hen ay waɗa luwaji hay istikeruji ne kaɗa hen hangantin ni woni e gande puɗɗi feñje ko gande ɗe gandanɗa hoorema science bo jiyannoɗen e téléji e radio ji keɗton ɗen e ɗemɗe goɗɗe e gandanɗa hoorema ina haale e ɗemgal meɗen e laaɓngal eɗen nana e gandanɗa hoorema e ina jogui chaine mum YouTube ina jogui audio ji muɗum ne jaaha yimɓe ne keeɗo na ganda e sernaɓe nan ɗon mbaɗa yimɓe hen darsuji kadi kala ko haala e science he kadi ina jogui fannu anduɓe diine ɓe kadi ne gandi wonko Allah haali hen kadi yo donc firti ko e informalité ji gonɗen e diine gande kese e mbiɗen ko woni kene jeeya e dente ɓurɗe wadde e jeeyade e dinde gande kese en e wittude diine ma tati en jeeya e dente baɗɗe réconcilié yimɓe saabu neɗɗo fof no yiya hen hoore muɗum eɗen gandi hay goto wonata e diine e gande kese walla wittu diine ma tati ne wiya wonde ala koye ɓuura ɗo walla min ala ko mbawmi ɗo haalde ko ɓeya tan kalata yo ɗo kañum ko gandal tan woni ɗo ko gandal yewtete ɗo neɗɗo fof no wawi ɗo arde haala muɗum kala kalɗa kadi yo taw sa namdama kadi aɗa wawi addude dalilu kala kadi audio mbaɗa adda ɗo e dental he yo taw on ɗon ceernaji on ɗon tawi ko darsu no yimɓe mbawa namdademo wan noon darsuji ɗina keewi haalaji ɗina keewi e ni woni e diine e gande kese
ɗum gartene ɗon diine Ganndo kese waɗa ko pour wadde réconcilier woni welditinde yafnirde yimɓe e ƴeewondirde Ganndo e huutodirde rokkodirde Ganndo nafodirde e denndangal ko faati e kala kono nafa e nanooɓe ngal ɗo ɗemngal e nanoɓe ɗemngal ngal noon wawi wonde neɗɗo fof nem kadi n'importe quel qualité ne wawi wertude ɗemngal muɗum kadi gongal ngal yimɓe muɗum nanata ko haalate ɗo ko fof tagi nafoore woni heen yo donc diine Ganndo kese ko dental e jeengal e dente baɗɗe belditingal yimɓe hankkatine yimɓe fof mbayɗo wonde ɗo e yimɓe nan ɗo ko sernaɓe suufiyankoɓe e koɓe admi yimɓe nan ɗo sernaɓe ahlu sunna ko admi ɗine jewta yimɓe nan ɗo ɓeeɗo kañumen ko lasrari gandi ɓeeɗo nan ɗo gandi ko leɗɗe e traditionnel gandanɗa hoore ma ko wonani ko awoɓe leɗɗe kadi ko joguiɓe sardiŋaji leɗɗe kadi leɗɗe nafoje kadi cafroje jaaha leyɗele woni ceerno cheikh Oumar Ba en ni e Ganndo leyɗele kewɗe gila Libéria Sierra Leone Niger ha yettanima Sénégal e Mauritanie en Guinée en ɗeɗo leyɗele fof ala foto jomum wona hen hen ani ɗum ɗo komo fayida mawɗo ko nafoore woni hen ewa donc firti ko en jiiɗo ko ceerno cheikh Oumar Alpha Al Fullani kañumne gandanɗa hono Ganndo leɗɗe sanne no fewi machallah kadi ne haala hen gueɗe baɗɗe fayida kadi ne waddi hen kadi diine ono jangga Qur'an no welidade yo donc ni woni jiiɗo ceerno cheikh Oumar kadi Ba Mboro kadi ko professeur mawɗo kadi ganduɗo histoire historien mawɗo sanne no fewi machallah eɗen beltanoma kadi e diine Ganndo gues ceerno Sall nawdi gueɗe ɗe fof ceerno Amadou Tidiane Sall Belgique ina nawdi dendagal ɗeɗo gueɗe kalɗe fof goho omo andi science omo andi diine o gandanɗa hoore ma kadi kala ko haala e gande goɗɗe ɗe kanko gandanɗa hoore ma omo andi ko jangguɗo kadi ko jangguinowo kadi omo faami ɗeɗo gueɗe donc dendagal wonɓe ɗo e dental he e ko nafoore mere woni ɗo en jogui yimɓe kadi softuɓe kadi machallah kadi daariɓe golloɓe woni kadi yiɗɓe kadi hunde wona kadi kañumen ɓeydanaw ɗum to woɗɗi hono ceerno mbiɗen hoodere Pinal Ba mbiya Lampa Fall walla Harouna Ba Babul Mouridine on ɗon jogui ñawoje dental ngal windataɗe kadi staff kala ko waɗate hen gandanɗa hoore ma ko windate e foof tableau ji ɗi e panuji ɗi fof kadi windata e jogui ceerno Adama Ba kadi e gandanɗa hoore ma kadi onne ko gañum toppitani men gueɗe dendagal gueɗe YouTube kala ko waɗa ɗo e yewtere e nawa ɗum gandanɗa hoore ma chaine YouTube to so nayi chaine YouTube o mofto toon ha abada gasata no jiɗɗa fof ɗo e duuɓi ujunere sa waɗi tan diine Ganndo kese a heɓat résultat a heɓat gandanɗa hoore ma jewte mbaɗnoɗe ɗo ɗe ɗum ɓuuri waw moftude audio e dendagal audio WhatsApp no yawi firtade e gandi kono YouTube ko compte déjà compte ɗeɗo compte sa naata e majje tan e ni woni gandanɗa hoore ma kala ko jiɗɗa a tawat toon yo a inde nde tan inde nde aratki jeeɓa yo donc bandiraɓe en gaccon hakkude en mbino audio ko dabɓo wonata kono audio mata o juuti sanne no fewi e woni ko ɗum ɗo jinɗen yewtude seeɗa e dente meɗen WhatsApp ɗum noon e ha joni ke gandal tan wona yimɓe ne jangga ma aro e saahaji kadi ɗum ɗo fof kadi ma ƴeewe tawe wonda kadi no ɓuuri fewirde kadi yeeso waɗire noon kadi donc yimɓe o gandu tan kañumen fof ko jangde nde tan nafata ko jangde nde tan woni himmo e famde o e teddinde neɗɗiyankagal neɗɗo bande koddiɗo maɗa dendagal neɗɗo mo gonduɗa teddinde leydi ndi kuɗi ɗi e leɗɗe ɗe e weeyo ngo e hendu ndu ɗon fofate ne wawi ɗum teddinde mbasa surtinde ndu lora yimɓe walla ko nandi hen e ko ɗum woni wonde innama adeyankagal ɗum woni neɗɗiyankagal e yimɓe fof ko gotum hay goto ɓurani goɗɗo so wona neɗɗo o ko hay katen kay gollal mum ɗon yimɓe ɓurdata yo donc ɗon kadi ko jomiraɗo andi ɓurɗoto muɗum to l' essentiel o ko neɗɗo yo won gomƴinɗo kadi ko gomƴinɗa ko jomum waɗum pratiqué yimɓe jiiya ɗum ɗon kadi ganda wonde oɗo ko ni way beele aduna no feewa goɗɗo yiya ñamba rewa hen a suiva la vie yo bandiraɓe on calminama beltanama calmi dendagal wonɓe diine Ganndo kese dente meɗen WhatsApp foof jarama no fewi bisimilla moon